fedde CAF fedde toppitinde fuko koyngel ɗo e Afrique ƴetti pellital e nde yontere noon min calmini heɗɓe karallagal ngal min calmini kadi hoɓɓe men Arouna Deme Dieynaba Sow on calminama mi acca on calminon heeɗiɓe ɓe salmitama Aissatou en calmin hettiɓe en kala to henne RFI fulfulɓe Dieynaba salmitama Aissatou en calmini heeɗiɓe kala en calmini grand Arouna no feewi ewa e sengorde noon walla e haal no wiyatno ni e ɓoggol ngol sengorade Paris yorgo Mangara anne a salminama Seydi Mangara mi salminima Seydi Sow mi salmini ɓe gonduɗaɓe fof yorol mbiɗomo jettere ko Sow mi toni Seydi ni ko sowoyata ala fuuƴaki a fuuƴaki mbeɗa andi wonmo kalduɗa kono a fuuƴaki ko goto eyo bisimilla moon tedduɓe min mami jokkodirɗo e seeɗe noon e gollidiɗo men gononɗo en Mauritanie on ko denɗam Amadou Sow mamin gartu e makko kono ko adi ɗum noon tedduɓe en garat mbiyan tan e kabaru handball o ɗum woni kawgel manguel adunaro handball taw ko worɓe ene waɗa oɗo saaha to Croatie Danemark e Norvège fuɗɗima guila talata kono noon ene wayno diɗɗe joyi Afrique janoɗe ɗe foof ko Égypte tan heddi hen Algérie Tunisie Cap Vert Guinée kañumen foof kawama Guinée kam ko ngol woni aranol mum ene tawe potital ngal kono kawendere mum ɗiɗi foof koko hawa mari ko niveau mari ko niveau woni ko ɗumɗinani ko mawnani walla amma handball o woni ko hokkaka hakke muɗum ha timmi ɗo e Afrique ene hawni saabu ene wayno tan seɗen mbaɗa jewte baaɗe ni ko haalano ko tan haalete diɗɗe Afrique ɗe ɗumɗinani tinnaki walla kañumen ballaka Arouna no wawi jaggede wonde niveau o tolnayi aduna o hol dadiri en o enen Afrique surtout Afrique banggue leyɗele ɓaleɓe ne heewi seeɗa ne heewi ni ne feewi mataw sa jaggi Égypte walla Tunisie ɓe ndiɗo tan hawiteɓe hen semorde sa yini Tunisie kañum o wiyete tour deuxiéme tour o wonam benni ceppitol gadigol ngol saabu kawet ɗiɗi waɗi de kañum hawi ɗum noon no hollira tan darde ɓe daari kamɓe nder handball e nder Afrique nde e aduna hene ɓe jiiya e ɓurɓe hen wawde kamɓe jogui de sewal ngal e banggue Afrique e banggue Afrique te aduna o ne leyɗele mawde ni somi kawre mumen no wiye no Moussa e mumen kañumen ne feewi ne woodi saabu sa yi hande koɓe loggi eɓe tolnodira e leyɗele keɗɗiɗe ɗe saabu a yiyat capanɗe tati e joyyi e ko nandi hen par rapport e loggi ɗiɓi loggi e kawdiɗo haali Guinée joni kono mi ɓeyda hen seeɗa tan Guinée jettuno ho palasiyol joyaɓo to e Afrique ɗum wanno ɗum jeeyede hen wona wonde ne jogui kippawɗo yaade coupe du monde hoɓe janggoyɓe hikka woni hoɓe gueɗiɓe kamɓe Cap Vert ne wawi jaggede hoɓe yaaɓe surtout pour janggoyde tan e ɓurde hewde gandal kono ham ne heddi heewi ɓe mbawa ne heddi ha heewi anne Yoro handball o holko jiiɗa hen an hol yiyandema hen aɗa andi ne woodi ko ngannduɗaa ko fayi e coftal ɓalli Afrique hay so yiɗi namdi ko dañal namdi ko kaalis namdi ko doole so tawi aɗa andi ko hokki yimɓe ɓe ni chance woni football kam so tawi ko dingaral e bedda jaajgal tan soɗa jogii ballon walla jogaaki ni aɗa wawi fewndude e junngo ma petta mais ko wayno handball ko ma mbaɗa peron yimɓe ɓe ne namdi kaalis te leyɗele Afrique kewɗi aɓe comme ɓe ngala ɓe ngakkira ɓe mbiyata ɓe jiiɗa hen wadde dooɗe ɗon cemori hen seeɗa ko safalɓe ɓe sa yi Maroc Tunisien Égypte ɓeɗon cemori hen seeɗa ɓaade aɓe jogii doole ɗiɓe mbaɗiri ɗum mais so wona ɗum a yahat e région kiirɗo ko terrain handball goto wonta hen ɗum ɗon a wawa wiide aɗa fewnude aɗa heɓani équipe aji moƴƴi yimɓe ɓe ɗum sawi ɓe tampinta hoore maɓɓe ni aɓe gandi Guinée so yeehi coupe du monde janggat mi andi ɗo e duuɓi nogas ɗo e duuɓi capantati yeeso peydu hen seeɗa e banggue Guinée o eɗen peyde hen hunde ne aɗa andi kib Guinée jaaɗo
kon wonɓe hen ɓe fof presque kañumen fof no poti ha farayse goni farayse no guinénaɓe jibinaɓe mawnuɓe France walla ɓe mbaɗaɓe naturalisé kañumen mbaɗi guiné no Sénégal waye banggue rewɓe he anbal heni tan jetti Sénégal naɓe wonɓe France ni guiné ne noon waɗi e worɓe he ko noon ni ko ɗum ni jiɗɗomen ɓeydude ko wadde ɗum en mbiyata wadde wona gandal ngal wonani ɗon gandal ngal ene ɗon mataw ko hooreɓe ɓe goni ɓe walla tan jagorɓe coftal ɓalli goni ɓe bakkilaki e banggue anbal o mataw ɓuuri hewde ƴettude doole ɗe fof ko fukkokoyngel ngel ko ɗum ade hande sa daari kippuji Afrique ɗi ko yimɓe jibinaɓe caggal leydi ɓe noon ɓe jeeya ko Afrique mais ko caggal leydi ɓe jibina aɓe gandi ɓe mbawa wadde anbal e équipe aji mawɗi gonɗi ɗi caggal leydi ɓe mbiya acci men dutto leyɗele men mais ko namdi ko kalis français wiyata ko politique mais politique sportive leyɗele men ɗe ngala ɗum kamɓe ɓe jiiɗi tan koto yimɓe ɓe goni football yimɓe ɓe nde gama ne poɓɓe aɓe keewi toon ne waɗi kalis kadi ne waɗi gartam ko ɗum ma ko ɗum eyo yoko humpidde tan Égypte en kaali haala mum kañum tan heddi hen ene hani ni hawdirde hande e Croatie yamɗi 19 mbeɗi sikki weeyo aduna yankore en garat han kadi kabaru fuku koyngel caggal de kalɗen haala anbal alet hande nde ne woni ñalande sakkitinde e kawdiri phase de groupe kawgel coupe CAF e kawgel Ligue des Champions ɗo e Afrique e banggue Ligue des Champions kam eɗen mbawi wiide oɗo saaha Mamelodi Sundowns e Asfar ene gonɗo e hawdirde mbiɗa sikki noon ko Mamelodi loggino gotol yo ko noon woniri ha joni Raja mo Casablanca kañumne ene woni e hawdirde e Maniema Union Raja kañum hawi loggol gotol ɓe keɓani on banggue kam eɗen mbawi wiide Joliba kañum hanki hawama ngal ari pyramide hawi ɗum jeegom ko ni jaltuni waɗi hakkunde Belouizdad e Stade d'Abidjan Belouizdad hawi Stade d'Abidjan loggi jeegom kamɓe ɓe keɓani hay loggol gotol en garat e banggue kawgel coupe CAF kawdira hakkunde USM Alger e Jaraaf ene fada no fewi wonata koye yamɗe 19 ene mbawi wiide ko match enjeu ko kawdiral ngal ganduɗa so tingal wonande Jaraaf saabu ene wayno so Jaraaf hawi amma ɓe teldi tan ɓe mbawi tawede nayaɓal timmal kono hande rewde dow USM Alger matema won ko weeɓi Dieynaba an a suwa haalde konngol artema wona hunde wiyamde sabu enen fof ɗen gandi to banggue ko wiyete ko favori ko USM Alger woni gardi ɗum to banggue kadi hewde yaade banggue expérience ko nandi hen foof kañum ɓuuri ɓe jogade toon gandal kono Jaraaf kala e saaha hay guila pottal mum ngal ɗo ɓennugal ene holliri hoore mum hayso woni kam ene wadda hayso woni ko waddude hen ha ɓoccito kam ene wadda hen ha ɓoccito wadde ngol ɗo hayso woni yakare heewani hen no fewi kono haysinno kam ko waddede ɗekki ɓe mbawi ɓennude wara kam sabu ne fada e mabɓe ɗo e Sénégal sabu en jii kala janoɗo no heewi artirde kamɓe noon wadde an aɗa ɗaminima ma Jaraaf yawto e nayaɓal timmal Arouna bon mi anda so tawi en keddoto e Jaraaf kono ene wayno kadi ASEC kañum jooɗi koye ɓoccode ɗo woni ɗo sabu kañum ne fattori koye kawdiral hakkude Jaraaf e USM Alger Jaraaf yanani tan hayso toppel gotel heeɓi ma yon ɗum noon mboɗo sikki eɓe mbawi soɓe tinnima seeɗa mbawi dañde ɗum aɗa andi guila kawgal ngal fuɗɗi ɓe poola ha tawa kono muusiri e mabɓe ni foof ɓe cuwa taw foolede ɓe jeehi laabi ɗiɗi caggal leydi ɓe poola haɓe garti USM ari ɗo henne ɓe kawri nde ɓe poola ha haadi moni foof dañi tan haydara ɗum noon no hollira wonde darde nde kamɓe noon soɓe dañi toppel gotel mabɓe Abidjan ɓe jiiɗa ɗum kañumen hayso kawi so tawi Jaraaf dañi gotel ngel kamɓe ñana ɗum noon mboɗo sikki kamɓe ɓe jahori tan USM Alger waɗana ɓe ligguey yo hawa Jaraaf ɓeɗe kamɓe ne mbawa ɓennude e wadde kawdiral hakkunde ASEC o e Orapa United Football Club koye yamɗi 19 weewi adunayankore Stade Malien kañum ne ma hawdiri Lunda Soul yamde koye nden yamde wotere wonata RS Berkane e Stellenbosch mbeɗa sikki ko noon wiyete eyo kamɓene koye nden yamde 19
tedduɓe en ngarat han kadi Kabahou Chan mi haali ɗum kaaf ƴetti pellital dirtinde kawgel ngel ɓe mbi noon ko saabi yoga e dingre kanɗe jaɓɓaɗe potite ɗe to Kenya Uganda e Tanzanie cuwa jofde mahede walla tan cuwa jofde moƴƴintinede Abdoulaye Diallo waɗani en jangtore keɗoɗen. CAF ina teski wonde tabande mawde waɗi to Kenya Tanzanie Uganda e mahgoy e moƴƴintingol e staduji nokkuji heblo hoteluji cuuɗi cafriɗi alaji goɗɗi ngam yuɓɓinde ngel kawgel jajgel kono tan anduɓe karallagal e gollorde CAF won hen ko e nder leydi Kenya Tanzanie Uganda holliti CAF wonde ngo folotiro no hani dirtinede ngam humpitade no gollorde woniri e tolnoji poɗɗi hutorede ngam wawde jaɓɓade no haniri kawgel leyɗele Afrique hara ko hakkunde fettoɓe e nder leyɗele Afrique kono kadi ko CAF andinta e saha mum ñalande laaɓude e lewru jeetaɓuru nde hitande ɗo ko fati e fuɗɗagol folotiro ngo. eyo Abdoulaye Diallo yettama mate dalil mo CAF addi o mate ko ɗum woni o dalil o tigui rigui won wiɓe wona saabe tan dingre ɗe jofani taw walla ene waɗi dalil goɗɗi ɗi ganduɗa CAF haalani ɗum ko suuɗi ɗon Yoro. mi sikku tan aɗa andi CAF ne anduno e hoore mum leydi wiyetedi Kenya wawa parde ɗo e no ɗum fuɗɗoto yimɓeɓe ɓe jejjitat ni ko batu oɗo fotno hebde ko 2024 yimɓeɓe ɓe jejjiti ɗum wona hikka ko 2024 fotno hebde durtina ɓe mbi ɓe parani ɓe mbi ko Kenya kañum foti wonde leydi ndi ganduɗa fof ko toon watte kamɓe woni e leyɗele tati ɗi ko Kenya foti wonde leydi numéro 1 kañum foti ardade e stade uji ɗiɗi ko toon watte Kenya ɓe parani mate sartima ɓe dokka o ni ɓe ɓeydanama lebbi jeegom mate ɗo e nder ayto ɓe ɓeydanama duuɓi ɗiɗi ɓe parata ɗum woni gonga te ɗum yimɓe fof min gandi ɗum CAF sikku tan ne jogii ɓe ƴettu hakkille yimɓe ɓe ɓe mbi amen gandi men parata en puɗɗoto yaltinde men mbiya men ɓeydi kaalis pour kala ko fayi e sabu ene jalni CAF ko ɓooyani tan kañum ƴetti pellital wiide ɓeydi kaalis o ɓe pewdi hakkille ma ɓe mbaɗima préparé pour joni so wiyama riwama ɓerde ma hay so wuuli mais wonata no feewi koɓe politicien koɓe politicien aɗa andi ko tumnani hen haadi CAF nana wayno jeeya hay FIFA ni sabu sa ƴeewi e nder sartiji FIFA darni 2015 faade joni koko wiya wonde mois d'août moɓe jiiɗi wadde CHAN o hankadi compétition international to wat ɗum ho lawol to waɗa duuɓi sappo hikka no darna aduna o foof no rewi ɗum oɗon ciftoro 15 août en 16 en ne hewno wadde match amicaux ji e duuɓi jawtuɗi kono 2015 faade joni yimɓe natti fettude match international par ce que tawto yimɓe début saison yimɓe goni joueur uji fettoɓe ɓe tawan gumme préparation physique musto so naate terrain gañande ɗe weebat ɗumen trop wiya noon wadde hoto ɓeyde calendrier match uji baɗoji ɗon so yimɓe petti juin juillet yo pofto août ha septembre puɗɗi toon kamɓe ɓe ƴetta compétition ɓe loggo ɗon aɗa andi firti tan wonde min ham hami fawa hen yiteram jaggum he 2025 o so rena hikkan CHAN o wadde on ɗaminaki ɓe mbi ɓe gandin leyɗele poɗɗe hebde parani kafe hoore mum wonani lawol aɗa andi leyɗele badde qualifié ɗi so beelama hande minde FIFA mbiya kañumen pettani août FIFA tottuɗo men gonga e ɗo CAF ɗum noon wonta gacce godde haade continent Afrique leydi foti ko parde ha para nde fuɗɗo wiide ene waɗa kono ya totte gona e fewnitade ɗum ɗon kadi ko caɗele tottaɓe jiiɗano ni kañumen ho porsata ni hay goto alano jiɗɗo hay so totte ko ma para heɗiɓe ɓe gaddi jiyanɗe mumen keɗoɗen ɓe garten basum to leydi Gabon min mo jogui namdal faade Harouna Dème e wondimaɓe foof hal sababu CAF ene dirtina CHAN o e wona ka yimɓe foof mbaɗa qualifié ha para ha ɗaminde kadi firñinam goto tan dartine ko Baro Diallo ɗo he Kuwait te CHAN hollama wonde dirtinama dirtinede ɗum nde wona hunde moƴƴere ko ɗum hunde bonde saabu ɓe bonni haajuji ɓe bonni jawɗele so wiyama coupe ene fiije wodat waɗɓe hen jawɗele mumen so tawi dirtinama ene gasa woda ko ɗum bonnani ɓe oɗo musiba fof noon tekkirondi ɗum ko CAF
Oumar Ka Banjul te san dirtinaɗo ko hunde feldetende kaf capanɗe jeenayi ka kaf woni sababu ha ɗum ɗo hina waɗa ɗum wona hunde hesre hina waɗe toujours waɗete leyɗele men Afrique ɗo hollata en tan ko heɗen ŋakkira ko heewi kaf jogui felorde par ce que leyɗele mbiyaɗo yoɓe mbaɗa organisé football o yeehi ha o waktu tawi ɓe parani yo itte jungo mabɓe naweta leyɗele kebliniɗe ɗum pari kadi tawo namdinoɓe fodde wat organisé sano kamen tigi ɓe pawe jukkoje par ce que wawa okke duuɓi ɗiɗi mbiya ko an foti wat leyɗele foti ɗum jiiɗi wat waha wakto yetto wiye wondene a parani kaf kam woni responsable ɗum ɗo foof par ce que yaade ha heddo lewru wotoru walla balɗe seeɗa mbiya hunde dirtinama ɗum ko wasde teddin hay sportif Afrique naaɓe kedi to ko enen jiiɗen ko wona ɗum woni sabbuji toon hina gaso e kalnani yimɓe waktu football o no tolni championnat ji dogo joni heɓe jiɗɗum dirtin ha woto waktu en kam e yiyande men ko ɗum e on jarama ɗum woni yiyande heeɗiɓe ɓe beltana Oumar Ba Soumi heddiɓe fof o wi kanko ene gasa wona ɗum woni sababuji ɗi ene waɗi sababuji cuuɗiɗi ngal namdal en gartino hen Oumar mbeɗa sikki kanko addi namdal wonande Arouna Déme en kaali haala mum kadi holko saabi kaf ƴetti pellital dirtide ɗum saabu wiyama dinguine ɗe kañumen notaki walle parani taw moƴƴintinede eyo won goɗɗo kadi kalɗo ɗum wona kesum ko wayni hande wowtama e Afrique dirtinde kawguel wowtama mate ɗum kadi wonani gacce wonande ɓiɓɓe Afrique wasde wawde yuɓɓinde potité e sarti dokkaɗo o addi ɗum tan ardiɓe en ɓe woni ardiɓe ɓe timmani motsepe gila ardina ha joni koye dirtin tan hooti fuddori hoye ak Ahmad nde Ahmad woni président dirtini coupe d'Afrique calendrier coupe d'Afrique oɗon ciftoro joni kay koko jiiɓini aɗa mi ngal ayatu meeɗa jabde ayiyat potital ene fije wiye ko 2025 taw potital ngal ko 2024 Sénégal nde hawata 2022 nde coupe d'Afrique 2021 hawno ɗum noon on fonno wadde 2021 2019 ɗum foof na wondi hollira wonde ayatu salino wi hoto calendrier coupe d'Afrique kote meme ho omo anduno so memama hani yimɓe paayi ɓe gar Ahmad ari memti dirtini wonti hankadi probléme o gila ari ham ɓeydi bonde ko wiiteno musiba yimɓe doganno kanko ay ɓeydi bone kasara fo rendini waɗi gotum ɗum noon Afrique natti Afrique yawama ay FIFA jetti hay coupe du monde club mum de Afrique fonnode coupe d'Afrique nani ɗon wiya Afrique wat coupe d'Afrique décembre et janvier to Maroc ɗum noon ardiɓe men ɓe seno timmuno darde nde poti darande darino ɗum yaware nde tolnota hoɗo han kadi joni Afrique bonirama so ma dañen kesso hay ara gardiɗo kesso ham mbaɗa andini kanko e motsepe candidat serena kanko jogori jottade kono ham ko firti he duuɓi joyi paadi hadi hoye tampere gonten ha nde ummiɗo foof so goɗɗo ari lomtimama taw ne jogui doole darade wiide wonde min mi jaɓani ɗum Afrique dartoro koyengal gongal walla dirigeant goddi gummo e Afrique mbiya kañumen natti jabde noɓe dognirta ni nden noon ma taw solution mama daña kono to tolniden hande ɗo ham aduna fof o yawi en aduna en konta en konta ko Arouna siftinde tan kam hay sinno kawguel ngel dirtinama guuɓe ɗe kam tafama guuɓal A ngal woni hen ko Kenya RDC Zambie Maroc et Angola guuɓal B ngal ko Madagascar Mauritanie Tanzanie Centrafrique et Burkina guuɓal C ngal Ouganda Guinée mbeɗa sikki ko Guinée e Niger de e guuɓal E ngal woni hen ko Sénégal Congo Soudan et Nigéria tedduɓe gila gobal sengal ma timmite maɓe jiiloyodirode ɓeyde hen aɓen ndewanno e Algérie mandata batide Algérie ma aroɓe Algérie timmita ɗum hoɓe salinoɓe jeeyede hen mbetene garta eyo en payat e kabaru goɗɗo saabu mi haalani on denɗam Amadou Sow nana e ɓoggol ngol gila nden enen faadi kañum ni saabu Mauritanie heeɓi eltowo kesso noon wiyete ko Aris Lopez denɗi a salminama ay dendi mi salmitima mi salmini plateau kala ɗacci hakke noon a ɓooyi fadde ala taɗal mi ko weltare wonde heɗade émission à chaque fois Aris Lopez kanko mbeɗa sikki ko noon wiyetede kanko lomti Samir Abdou diwaɗo walla diwanoɗo kene yaha lebbi ɗiɗi hannden caggal nde Mauritanie ronki tawede kawguel kan hitande ujunaji 2025 holi gonɗo cuɓaɗo an Amadou Sow holko mbawɗa wiide en e makko eyyi ñande altinde wonde conseil FFM jooɗima
ngam ƴewtade gonka haa jooni équipe gadano o anndi équipe national A e équipe national local o woni mo raɓiti nokku eɗen nganndi gila ami abdou itta e golle muɗum e hoore équipe national A o ɓe ngalano entraîneur ko ñande heen ɓe suɓii to ko oɗo biteɗo Aris Garay Lopez gonnoɗo entraîneur expénoitiɓe kono ɗo jooni ɗo musten ma on jooni tollo duuɓi tati eɗen nganndi joguno expénoitiɓe kadi ode kanko omo anndi Mauritanie omo anndi sukaaɓe no feewi eyi tigi tigi caggal ɗum o taɗɗa o ardi équipe national local o waɗi mo raabito ɗum ndokku noɗa en nganndi balbal jawte ɗi to e haa jooni to koye fuɗɗiɗi ɗe wonde walla qualification CHAN o qualifié musten to ko CHAN 2024 caggal nde ɓe pottune e Mali ɗo ene e toon to Mali ɗum kadi hokkiɓe kaɓe ene wayno Mauritanie woni koye koyɗe Sénégal tan sabu Sénégal ƴetti Pape Thiaw Mauritanie kañum ne wi yo ƴettu ɓoydi ƴettu Aris Lopez onon ñembotongo Sénégal naaɓe nde ala jokku denɗi toñere min ñemor Maroc noon tan sifori koto kam voilà e ko ɗum ko mbiyen tan ko récompense aɗe même bannim kam haa jooni o arto équipe national mawɗo o hay sin noon fédération hollitano wonde hokkanimo maro muɗde walla wiyani hokkani contrat woni ko duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati wi tan ko o sadio ko kanko arti équipe mawɗo o mane fédération kam wi andini pandale makko walla rokkimo pandale wimo ko ɗum min jiiɗi mbaɗanamin ala ɓe dokkani pandale e mato ko yiddi tan wiide maro yo jokkit haa jooni to ko qualification eɗen nganndi coupe du monde 2026 eɗen nganndi Mauritanie ene fetta ɗum ay sino Moustapha Sadio ngam eɗen mbawi wiide tan kadi ɓe ɗamtinima qualifiade sabu ɗum potte nayyi ko toɓɓere woddata mi jogii e piyama potte tati eyyi maro han kadi yo artano jokkit kono kam ɓe mbiyani ko oɗo contrat mi sinne makko duuɓi naggam walla duuɓi naggam ɗi mbi tan o Sadio kanko arti kono mate ɗum ma weeɓanɗo lomtade Samir mbaɗon Samir Abdou ni weeɓani saabu kanko nawi ha jettataɓal timmal kan hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati diɗɗal Mauritanie ma holko wasde nawde diɗɗal ngal kan 2025 kan hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi waɗi o itta e golle makko kono mate ɗum hande Aris Lopez o ma waw yettinde walle tan nawde diɗɗal Mauritanie ngal tawede kawguel Amir Abdou woodi ko woodi kadi maro no systéme makko ni e ɗiɗo lebbi cakkitiɗi ne wayi to moƴƴani voilà heeɓe kamen ene kalano kono kaɓe eɗen nganndi o kanko woni entraîneur gadano nawɗo keɓɗo polgo e kan keɓɗo kadi haa jooni polgo ɗo kay CHAN woni qualifié haa jooni deuxiéme tour kadi qualifié huitiéme final kawguel kan e woodi ko waɗi pi kadi ɓe nganndi weeɓata wonde oɗo o Aris Lopez bon eɗen mbawi wi kam hay sinno wona o hokka comme objectif wonde ma jokki ɓal ma kalifina Mauritanie kan hitaw ujunnaje e nogas e jeegom ɓe mbi tan ka yo waro jokkita woni qualification coupe du monde 2026 ɗen nganndi mbiɗen ni tan no woni wawi kam o ɓeyto kam hay sinno keftere kam jiyen min mbi yo Allah hokku woni ene wayno noon ko dokkeɗen e waktu gasi denɗi mataw tan min garta e plateau o yiyande mabɓe hande o cuɓaɗo ko wayno Yoro kañum ne ene e ɓoggol ngol Yoro aɗa heeɗi aɗa heeɗi allo eyo anne hol yiyande ma hen no yawiri tan gasi ha laaɓi hankadi président gardiɗo football o toon o ƴettata tan ko gonnoɗo FC Nouadhibou Amir Abdou kadi ko toon eyo Yoro min nanatama min nattinandema gasi mbiɗa yinno hokkudema konngol kono gasi timmi yewtere nde gasi ha laaɓi hankkadi tan min dokki heeɗiɓe ɓe aadi saaha goɗɗo min jetti on heɗugol mon lobbol min jetti kadi hoɓɓe men min jetti heɗɓe karallagal ngal on jarama ha saaha goɗɗo